On jaaraama, heɗiiɓe men e o saa'i ɗo, on jaaraama. Min ko Hajja Zeynab Kumanco Diallo. Mi innete ko mi ardiiɗo suudu martaba ndun, Labe Fuuta Jaloo, suudu cosaani ndun. Haray miɗo hewti hannde RFI ɗo, hiwragol ɓe, hiwragol wonɓe gaa ɓen fow weltanooɓe tippude golleeji moƴƴi ko ɓe woni waɗde fii ɓantugol o Pular men. E haray RFI Fulfulde no heɗaa moƴƴa ka men woni ton. Golleeji ɗin fop meɗen yiide, fop meɗen nande, fow wakkilaare mon nden fop meɗen weltani on fota, fota, fota. Ko ɗum waɗi hannde ɓaa mi hewtii ɗo, mi tawi tigi tigi on bee mi holla ko mi anndiraa kon, ko honɗum mi anndiraa, ko mi wallifotooɗo gimɗi. Haray non e nder gimɗi ɗin, no woodi gimɗi gimɗi kadi. E si a winndii, a waccii yumma ma, ɗum no wayi wa ko mi woni waccude ɗo RFI kon, no wayi wa si ko yumma fownii hannde. Awa ko ɗum waɗi si gimɗol an ngol mi inni fii yumma, haray ko ngol mi woni accande ɗo e ɓe yimɓe men wonɓe RFI ɗo, weltanagol ɓe, RFI Fulfulde, RFI ji ɗin fow, ɓay fow ɗenɗe men ɗen, hiɗen heɗi, hiɗen nande, ɗen weltori. Haray gimɗol ngol ko kamɓe yumma an wacca, kono ko ɗum ɗon mo kala no mari yumma, si ɗum ɗon accaama ɗo, haray miɗo anndi welay fow. Ko hombo woni ko feŋanimmi ngurndan, hollimmi puɗal? Ko hombo woni ko mowlimmi peɗaaki, holli feŋal? Ko hombo woni ko lunniimi ŋataali, holli malal? Ko hombo woni mo ɗoyngol timmaali, holli newal? Ko hombo woni mo bamburan ɗehi keeci siccaali desal? Ko hombo woni mo enɗi durtaa dullaali jeyal? Ko onon yo yumma an. Dañi dankii haa ɓaali, ko onon yo yumma an. Jaɓi lunnii ŋataali, ko onon yo yumma an. Jaɓi mowli peɗaaki, ko onon yo yumma an. Jaɓi ŋorre ɓiɗaaki, ko onon yo yumma an. Jaɓi jikku ne'ammi, ko onon yo yumma an. Fina defa bimbiiri, ko onon yo yumma an. E ene wa mon alaa yo yumma an. Haray ngol gimɗol ɗo, mi okki RFI Fulfulde weltanagol ɓe ko ɓe woni wallitaade kon fii ɓantugol ngal ɗenngal. Ɓantugol ɗenngal ko ɓantugol leñol, hara on tigi yirbintaa ngol. On jaaraama, on fop mon men weltanike on.